bandiraɓe matam caggal ne jettuɗen Allah subahanahu wa taala julɗen e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam mboɗo jogii bellamma mawɗo hande artude ɗo e fandirde conseil des ministres. Oɗon gandi conseil des ministres heewi waɗede koye dowla leydi ndi to Dakar to palais de la république. Kono mi arino ɗo e lewru mars 2013 woni tan duuɓi ujunaji ɗiɗi e sappo e tati mi arino addude programme caggal on ɗon conseil des ministres. Programme o noon wino min mbino mamin ƴefto golle patude e matam région o. On saaha min mbino so Allah jaɓi mamin mbat hakke temedere milliard uji e milliard uji nogas e jeetati walla milliard uji nogas e jeeɗiɗi 127 milliards. Allah noon walli ha komin mbaɗi hande ko nde min gari ɓuri ɗum laabi ɗiɗi ha yeehi ko fati e milliard uji temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi. So jiiɗi laabi no mbaɗirani no mbattirani ɗi pomuji école aji lycée ji collège aji dispensaire uji en l'hôpital uji en ko ndinɗon jawdi mahi ɗum ɗo ha holliri hande yesso keso ngo ganduɗa matam ne wawi ɗum hollirde e addunowo foof tawno wonda e mbelemma. Kono no ɗum wawi wade foof mboɗo andi ha joni golle ne yesso men alay saago ɓeyɗen darde ɓeyɗen darade wallude yimɓeɓe wallude leñol ngol foof wallude matam naɓe saabu laabi kadi ne ɗo ha joni pewnaka lawol dande maayo. On gandi hanki yeehi guijulon beele puɗɗogol lawol ngol koma ndungu ngu ɓenna noon kono maɓe liggoɗo e ndungu ngu arde. Kono so ɓenni golle puɗɗe hakkude dande maayo rewo ɗum woni gila sa ummima hoore fonde ha jettoɗa ɗo e matam janggo. Somi yeehi damga département de Kanel oɗon gandi mami fuɗɗo kadi golle dande maayo worgo ɗum woni gila matam ha e dembankani. Ɗum ɗon noon ko golle mawɗe hakke temedde ɗiɗi e sappo e nayyi kilométre ko godron waɗete. Ɗum noon ma yaltin dande maayo ngo e caɗele artira ɗum e nder ligguey mo ganduɗa kala ko golla e nder dande maayo ngo surtout ko fati e ndema ko fate gaynaka walla awo ma waw yaltude no hanniri ni kadi safaro ma ɓeydo weeɓ jagol ngol e gartol ngol ma ɓeydo weeɓ. Ko ɗum woni développement ɗum woni ko gaddanmi on kadi yiide darde région de Matam no foti darorade e nder Sénégal. Joni hak kikiɗe mami udditoye golle kese beele Matam ne heeɓa aéroport kesso to Wourossogui to Matam ne heeɓa hôpital régional kesso pul hono ɗi jiiɗon kesi baɗaɗi ɗi. Ɗum kadi ko hande waɗete Matam ne heeɓa kadi e nder gueɗe université hamin jogui institut biyeteɗo institut supérieur d' enseignement professionnel. Ɗum ne ko golle puɗɗade kañum e énomo ɓokki jeeya ɗum foof koko gollete RTS 5 ma on dañ télévision moon e radio moon kesso ma on dañ goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa koko fuɗɗete. Ɗum foof noon so rendinama ɗum woni programme mo bindumi hankkadi décision waɗama ma golle puɗɗo e kono yaara joni e temedde nayyi milliard e capanɗe joyyi hay université kesso mo mbaɗante ɗon ɗo e duuɓi ɗiɗi. Ɗum noon ko golle mawɗe temedde nayyi milliard e capanɗe joyyi. Ɗum ɗon ma ɓuuri laabi ɗiɗi ko waɗa ko gila nde garnomi ɗo ha hande hakke laabi ɗiɗi mum ma watte. Ɗum noon cikkumi so waɗama tan ma Sénégal foof yiiɗa arde matam saabu wuurde matam ma wel ndema ka ma wel gaynaka ma wel awo ma wel mais surtout safaro ma weeɓ jagol e gartol ma weeɓ. Ɗum noon Allah jarama on jarama e darde moon on jaɓɓi mamami no fewi kadi mi tini ɗum no fewi. Onon foof mboɗo yetto on onon wonɓe ɗo e région de Matam caggal ne jettumi bandiraɓe wonɓe Podor kañumen ne teddini vraiment ɓe mbaɗi kala koɓe ponno wadde e teruji mabɓe joɗɗi e jontade mobilisation uji joɗɗi e jontade. Allah jarama on jarama oɗo heddoɗo e moon ha samedi so Allah jaaɓi. Ɗum noon yo Allah ɓeydu sutura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Okay. Mingi nonu Cheikh Bamba, Mama Moussagna, Oumar, Kon. C'était la version Al Pulaar de cette communication du président de la République.
qui donc vient de valider le programme.